tan e hoore eskeyadu ñande lelimi ha pecce jamma ɗoygol korimi ngam hewde miijoji caɗele ɗi kettimi hakkille ne tifodiri baylotoji mi yettimo mubbude guitam kono hakkille jaɓani nde mubbumi yitere foof wiyami won ñamade nde a yoɓani miijide duɗo e janggam kono jammo ko ñibbo taw weetani mi hamto mi saɓɓito e komi wawani mi siftoro golle gueno hayso welani mi ummo kadi mi jooɗo elle mo wonani ɓerde ene fiiɓa ene fifta ɗo hanani aduna tigui muusi ndeke andi ɗum tan komo dañani pecce jamma ɗoygol mi horo ngam gañam gadano ko ɓerdam ƴeew mi ummo mi jooɗo mi salli goo mi juuɗo mi toro mbajjiri mo waɗɗani ñawdowo caɗele mo nando mum woodani ngam mi suuro e tekkonam ɗo hay goto andani mayde musde basal ne famɗani mi yiya ko jinmi taw mi hattanani eskey laaɓi dokke peccama kono yimɓe potani mi waldi e ñamale ɗe mi yoɓani mbiɗa miijo wurde e dañƴe ha miijita ɗi ñalɗiɗi koye bani ɗi jammaji juutɗi ɗi miijitani min tan wurde hami fofto hakkillam jaɓani kono gueɗa ko moƴƴo hawnaki o heɓɓumi ko leelani ko dañal weeli kono min kam mi andani mbiɗa miijo beele somi fiɗima mi hasiti wottari kam mi haalani ewɗimi guiɗon ɓadiɗo mo woɗɗani noddirguel kar ndeke goram kañumne nana waali no hirtaki mbimi eskey jarani bojji ngam o kam ko min siguli ko kirtimi ɓooyani ndeke hono minen keewi mataw tan peeñani tampuɓe yettiɓe hay goto wallani min mi tampi te hay goto tinani mo jalanmi foof jorto hay batte mi wondani korimi ballal ngam ɓe mbi komi wasani kono eskey ko gueno tan andi ko hewɓe gandani ndeke sutureɗe moƴƴi e ɓurɗo mo mayani hen tumaji mi waya min tan goto ɗoɓe jiyani ɓernde sukkitoɓe min to gonɗam guila ɓe tinani mi jala hami herkiti elle mette mi waldani foof ngam sutura am e añɓe ɓe cuuɗaki cuuɗani neɗɗo jala kadi ha welito no musalla mo wondani kono eske ñande telmi mbiɗo jooɗiɗo hay goto wonani mi lutto e miijoji ɗimi tutaki gardoji centi centi e hakkille mo huɗani mi torimo joomam nde wallata kala baldowo miijo musugo kono am fina ɓandu softani hay so hattanani ya joomam ya faabo min ha min mayde ndimago amin taw añɓe gandani ya joomam ya faabo min e amen taw sagoji mabɓe ɓe keɓani so wettudemi jungo ɗo hanani ngam heewi ko annoɓe tawi gonɗi pajani musime tiite balla wodani ya joomam yallen ngam wulitade mi hanani ya joomam yaafomi ngam waytade fotani mi jaɓi fawre ma mi hamdinima e ko dokkuɗami itta watta ko wañi foof ina hani ɗum sawtol gotel moƴ gorko manim goni saram nder baba to duuɗo e gulli laɓɗi laɓɓini pittani